musidɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to winding to Bagne to Ñabina to Bagodina to Abdallah Jeeri to Juude Jeeri to Fodé Elimana to Hayre Mbara to Hayre Gollere to Seno Busoɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Hadiba to babaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mogi leydi Sénégal hono Aminata Mbengue Ndiaye o Aminata Mbengue Ndiaye o waɗama e oɗo saaha joni mawɗo au conseil des collectivités territoriales o lomtima biyetenoɗo Ousmane Tanor Dieng to leydi Mauritanie ma en ketto musidɗo men sehiɗo men Hamady Kene men o haalano ko hesɗi e nder leydi e ñalawma hande o to leydi Mali Amadou Koufa ko mawɗo catala bitengal Katiba de Massina o jaaɓi kaldigal hakkude makko e dogo en kono rokki condition makko yataw dogo en e natta wadde janguji men e wargoji men faade e leñol makko wiyeteɓe fulɓe to leydi Burkina Faso ko wat boniɓe ko kañumen mbaɗi jangu mumen e nder diwan Soum ko famdi kala ɓe jooɓima pittali nogas e tato Jambourou ɓe bonni toon pont kadi taw ko bombo ɓe pettini ɗum to leydi Nigéria ko janguji ɗiɗi mbaɗi toon pelle cebbitiɗe ko famdi kala sappo e jeegom neɗɗo wasi fittani mum e nder ɓen hen sappo e goho ko dadiɓe to leydi Cameroun Maurice Kamto ko lundiyanke jaadunoɗo e Paul Biya sumgoji hoorde leydi guila caggal sumgoji o wonno ko nder kasoji seeɗa hanke o woppitama ha laaɓi bisimilla moon e kettuki hoto gonɗe joni joni jañoɗen إلهي ربنا أسبل علينا بفيد فاعز من ظلامين شيرنا حمد رب جاج يا الله تعالى مدرسة الأمن والأمان إلهي ربنا أسبل علينا بفيد فاعز من ظلامين ɓatake tintinde hono ceerno Habousa Diallo khalifa wuro Kidira kañum kadi woni almami wuro Kidira ngo kanko ceerno Habousa Diallo ko kanko woni hoorejo windere fedde heblo sukaɓe Afrique omo tintina dendagal bandiraɓe makko e sehilaɓe makko e hoddiɓe makko kala wonde e oɗo saaha joni omo tawi e jillu makko e nder dowlaci tentuɗi Amérique omo andina bandiraɓe noon e musidɓe kala ñalawma hande o omo tawi e nder état biteɗo Oyo e nder wuro witego Cincinnati kala jiɗɗo jokkodirde makko noon kanko ceerno Habou Diallo so tawi ko dowlaci tentuɗi Amérique noddirguel makko numéro makko ko 19 nogas jeenayyi temetere capanɗe jeeɗiɗi e nayyi capanɗe jeetati e jeetati capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi sen kaale français mbiyana 19 29 374 88 79 ɗum ɗo ko numéro ceerno Habou Diallo e nder dowlaci tentuɗi Amérique so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ha joni ko téléphone numéro makko o hutorto numéro Sénégal mbatta ko 77 554 75 54 caggal ne mbaɗɗa indicatif leydi Sénégal ceerno Habou Diallo ene yetta dendagal bandiraɓe mo tintin ɗumen wonde e oɗo saaha joni o mona e nder diwan wuro witego Cincinnati eɗen mbiya tan noon Cincinnati naɓe yo gandu ko hoynetono to Sami ko hoynetono to Sami ko hocce dañama golle ceerno hamdu rabbi laaɓde ɗe mbirnaaki ko yemirno e ko hanno madrasut ɓatake tintinde ɓatake ɗiɗaɓo ummorade e docteur Djibiso ko wittiyanke leɗɗe ngana docteur Djibiso ko cafrowo laaɓaɗo golle mum alaɗo wune docteur Djibiso ko cafrowo fina tawa omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ko wayno kyste ko wayno ko fibron ko wayno rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe e rewɓe kadi ronkuɓe darorede kala docteur Djibiso ene safra ɗumen docteur Djibiso ene safra kadi ko fati e deedi musoji emo safra keceje musoje e koyɗe musoje deedi guttoji
miijoji kala docteur Djiby Sow mo safra asmo ɗojjo dummi ko e rafiji kewɗi baɗi noon kanko docteur Djiby Sow noon o rewete hawa anda rafima ko gonduɗa o yaltina mboroso haw hollirma guite ma o safruma ha cella docteur Djiby Sow noon ene andina dendagal bandiraɓe e oɗo saaha joni mbiyen ñalawma janggo mo andina bandiraɓe ma o tawe e nder ngoɗo wuuro witengo barkewi ne tawe e nder leydi Sénégal tawa kadi jimi ko e maayo huccitta noon koye leydi Mauritanie e ngoɗo wuuro witengo wali noon e tawe falde magama kala docteur Djiby Sow ne waɗa erango faade dendagal bandiraɓe tawateɓe e lappol palol dane maayo ngol Mauritanie e ngol Sénégal kala nde notito e makko ngara safrade saabu safroyade ɓuuri safroyede docteur Djiby Sow noon numéro ji muɗum ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 ɗum ko wonɓe e nder leydi Sénégal so tawi kadi ko yiɓɓe hebde moto WhatsApp o hutorto ko numéro makko mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 kala noddude ɗiɗo numéro ji ma hawre docteur Djiby Sow heɓa hen kadi ko ɓuuri labde docteur Djiby Sow ne andi noon wonde cellal woni afo kala ngalu kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo bira jeegoma lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men koto leydi Sénégal pujotoɗen caggal noon accident musɗo bannoɗo heccanki e dow lawol jawgol biyetegol autoroute à péage caggal on accident noon e ñalawma hanki o kadi ko accident goɗɗo waɗi e falde raneru e dow raneru ferlo accident o noon waɗi sappo e joyo neɗɗo gañiɓe hen gañanɗe musɗe no fewi e nder ɓe hen joyi sappo e joyo gañiɓe hen yimɓe joyo noon kollirama tigui kañumen ɓuuri tampude accident o noon waɗi koye tolno to wiyete ɓuuro wiyetego pattuki wuuro wiyetego pattuki noon hollirama tigui ko werlaji ɗiɗi min taw ko mini bisuji kañumen pelɓodiri toon hen werla goto noon ummino koye diwan Matam gañiɓeɓe foof noon ɓoftama nawama tigui e cuuɗi cafrirɗi e diwan Wourossogui e wuuro diwan cuuɗi tawteɗe Wourossogui hollirama noon koninkoɓe faabu tawa koɓe 54e compagnie ɓe notitima e accident o ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe ƴetti dendagal gañiɓe kala ɓe nawi ɗumen e cuuɗi cafrirɗi taweteɗi e nder Wourossogui ha joni ko leydi Sénégal kedon jeeyan ha to mbawo oɗo mbaw oɗo saaha kala yardete ataye ƴakkirte goro e nder commune mbaw kala ko ñamgol ko oɗo maire tumede maire mabɓe biteɗo Abdoulaye Pouy tumede ɗum noon o détourni walla mbiyano o ñaami haalisa mairie ndi kene qime ha nogas e 5 million taw ko franc CFA kanko Abdoulaye Pouy noon ɓuuri lorlide ko Obama o yalti ko ɓuuri hollirama tigui ɓe jaltininoma fodde nogas e 5 million ɗina haalisaji noon fano tigui ko yimɓe fonnoɓe wallitede temedere neɗɗo noon taw koɓe inde mumen binduno waɗa doggol ene poti wallitede neɗɗo kala ne fotino rekkede 250 000 francs CFA woni capanɗe 5 ujunere taw ko haalisa franc CFA caggal nde ɗina haalisaji noon nde conseil municipal ɗi jooɗi ɓe jaltini ɗena koppereje kala ɓe mbaɗi e juuɗe maire o caggal ɗum noon ɓe jooɗi ko juuti ke noon tigui ɓe namditi ɓen fonnoɓe hebde ɗin haalisaji temedere neɗɗo ɓe fodde ɓe namdi ɓe kala kolliri hay diga cuwa yiide taw ɗum noon ɓe kolliri ete maire o kañum e hoore mum hollirno ko rokkiri ɗina kaalisaji e o saaha joni noon ko mette mawɗe o wonaniɓe ha tengti noon e kamɓe witeɓe conseiller ji mairie ɗi ha tengti noon kadi kamɓe witeɓe conseiller ji mairie ɗi ɓe kolliri noon ha tengti noon e oɗo biteɗo Cheikh Diaw noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe kolliri kadi so tawi maire o yaltinani ɗena koppereje koɓe yahoɓe wullitoyade e to ɗeɗo ceete taw ko haɓatoɓe ko fati e mbuñari hono ngallo catal bitegal CRI walla catal bitegal Lofnac walla kadi cour des comptes koɓe wullitoyde toon noon hollirde wonde maire mabɓe ñaami kalis mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men Macky Sall ko hoorejo leydi Sénégal o yaltini ko wiyete décret
présidentiel o hollirde noon wonde o subima e oɗo saaha joni biteɗo madame biteɗo Maria Aminata Mbengue Ndiaye mennoɗo wonde maire mo Louga e oɗo saaha joni kañum woni jagorɗo kalfinaɗo awo e nder leydi Sénégal o subima ɗum o waɗi ɗum tigui mawɗo au conseil des collectivités territoriales o lomti noon lomti ko Ousmane biyeteноɗo Ousmane Tanor Dieng jaltuɗo aduna ko wayani ko oɗo nomination noon ene tengtin tigui ha e oɗo saaha joni jokkodiral moƴƴal e waddude junggo e fandu fedde ngalɗo catal bitegal walla mbiyen kaɗo landa wiyete ka APR ka landa Macky Sall hakkude mum e ɓeɗo witeɓe les socialistes ɗum noon oɗo nomination kadi ma won woppande lamɗam moƴƴere hakkude cihlagal ɗiɗon landaji ɗiɗi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen lewru safar ñande 18 muɗum ko ñande hen tigui wonno fergo woni exil oɗo puɗɗinoɗo ngollo lawol biyetegol mouridisme ngol noon on noon biyeteɗo Cheikh Ahmed Bamba ko ñande 18 lewru safar ko ñande hen tigui o wanno exil makko woni tigui o yalti no leydi ndi kala lewru safar noon so darima dendagal murid naɓe kala yoga e mabɓe noon ko adi kay maggal Touba so lewru ndu darima yoga e mabɓe ne kewi mawninde e suɓade ñalɗi e nder ɗina ko adi 16 mawnina ɗina ñalɗi noon hono oɗo taw kadi ko biyeteɗo Balla Gaydé ko mbiri lollude no fewi dowlude e nder leydi Sénégal kanko Balla Gaydé noon o heedirani hen caggal hollirama tigui wonde o mawnini on ñalawma kanko noon o suuɓi ko ɗeɗo balle woni tigui ñande joyyi nduɗo lewru ha jeenayyi lewru gonɗen taw ko lewru ñarkuma gonɗen ɗum o mawninda ɗina ñalɗi e nder galle makko to leegal bitego Guédiawaye kanko noon hollirama tigui wonde o soodi gayi kewɗe no fewi o soodi guura kewɗe e oɗo saaha joni ko wuuku waka e guiri garaji woni tigui tawte e galle makko dendagal sukaɓe leegal ngal kala e yimɓe hewɓe taw ko jokkodire makko notitima hen o mawnini ñalɗi ɗi noon taw kanko o mawnini yimɓe noon yimɓe leegal notitima hen no fewi mbiyen noon emo jeeya noon kanko noon o mawnidi kanko Balla Gueye noon hollirama tigui wonde ko almudo oɗo biteɗo Serigne Bassirou Bara Mbacké ko almudo muɗum Balla Gueye ɗo mawnini waddi ɗiɗo cérémonie noon waddi ɗum tigui koye joom suudu makko biteɗo Bouri Bathily madame Bouri Bathily joom suudu makko e wondude ni ko biteɗo Sa Thiès e joom suudu mum biteɗo sokhna Khadijata e tawtora kadi hono ɓe tawde ɓe teddiniri oɗo mbiri taw ko mbiri dowlu no fewi e ngal ɗo leegal bitegal Pikine taw kadi ko nanɗo makko sehil makko biteɗo Baboye ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kalen ngal loccatal bitegal IPRES Mamadou Sy ko gonnoɗo directeur général ngal loccatal bitegal IPRES Macky Sall noon caggal nde waɗimo limogé ittimo ha laaɓi e golle makko kanko Mamadou Sy noon o yahani goto saabu kay e oɗo saaha joni horejo leydi ndi noddi tigui o yamiri administration catal ngal nde ɓe ñoɗoto ɓe mbaɗa feere kay ko fati e baylugol walla ittugol oɗo biteɗo Racina Sy noon ko kañum woni ko wiyete PCA noon woni président du conseil d'administration catal ngal kanko noon manda makko ko gasno gila 2016 kono nde wonno ñamde makko gasano e catal ngal gila nden kanko heddino e poste e oɗo saaha joni noon horejo leydi ndi namdima tigui nde catal ngal joɗoto ɓe jurno tigui ɓe cuuɓo lomto makko e oɗo saaha joni noon hakkillaji kewɗi nangui ko oɗo biteɗo Mody Guiro taw kañum woni secrétaire général de la confédération nationale des travailleurs mo leydi Sénégal woni CNTS ene ɗamina ko kañum tigui jogori lomtademo wonde tigui e ngallona catal taw kadi ko ngallo catal gona kanko ɗum wonde PCA ngallo catal bitegal IPRES ha joni kabruji men e ɗemgal Pulaar ma en jaa to leydi Sénégal ma en jaa ha to Madina Gounass kettoɗen musidɗo men sehil men Ama Samba Lo haalanden holko hesɗi hande e nder Madina Gounass. o onte a fedde ko fedde darorinde ndema e gardugol Amadou Tidiani Talla e ñalawma hande o ɓe keɓino hoɓɓe e mbiɓe toon to Kaolack ɓe gimmori toon to Kolda arde ƴewtade gese demade hikka ɗe holno golle ɗe cifri ɓe gadiri ko gesa ceerno men halifa men ceerno Amadou Tidiani Ba ɓe tawi golɗe kala ene dewi lawol caggal muɗum ɓe deftoyi ndu yoga e gese demonoɗe hikka ɗe cukko hoorejo Alpha Isaga Talla e hollide weltare jogade en partenaire mo ganduɗa adda ene holla en ko ganduɗa ɗum ɗo henne ko nafoore meɗen ene duusa en kadi waɗa hen jungo muɗum kadi weeɓani e ko adi foof en kabri ɗum monsieur le maire hanki wonde eɗen jogui ɗo koɗo en kabri ɗum kadi ceerno Papa eɗen jogui ɗo koɗo e ko ɓeɗo goni ɓe poɗɗen habrude to banggue responsable uji ɗon tan haysono ɗon ɓen se jettini ɓen tan yoni keɓɗen ɗo ko partenaire biyeteɗo fondation Syngenta o fondation o yeeyani kanko o dari ko e wallude remoɓe keɓa ko cohli ko walla ni o waɗa hen mbuɗu makko kanko ala ko namdi yimɓe kala ko moƴƴi koɓe jii ko ɗum woni koɓe mbiyata yimɓe ɓe nani jagge hen
ndeke noon ɗi duuɓi tati koye testeji goɗɗi gonɗani hikka noon ndiɗo makkari ɓe gaddi ɗum ɓe kolliri so tawi makkari ndi waɗirama no yamirira ni waɗama respecté guila e saaha awgol ha e waɗgol engrais ha e waɗgol urée ala basalal ngal jiyata taw o waɗani butali ɗiɗi ewa ɗo noon ma en kalɗon kadi haalaɓa won so en jiiɗo won hen ko waɗani butali ɗiɗi kono so en ƴeewi guesa ba tan en tawat eɓe manki labde ɗum ene jogui ko ustata e dañal he kono eɗen kumpiti kam guese goɗɗe kam ɗe mbaɗɗen en jiiɗum toon ndeke so tawi kamɓe ɓe gaari ɗo ɓe gaddi awdi ndi ɓe mbi ndehe min dokki on ɓe coodi engrais ɓe mbi ndehe ɓe coodi urée ɓe mbi ndehe ndeka kamɓe mi sikku tawde eɓe kooli koɓe jogui ko ɗum noon so tawi ɓe gaddi ɓe mbi en mbaɗ essier hande o kamɓe wonkoɓe nani hen kono ɓe jiiɗi koɓe nani hen ko taw eɓe nana ɗum e meɗen enen jogorɓe sodoyde ɓe ɗum woni sababu ɓe gaddi ɗo ɓe mbi en gaw sen gawi coñen sen coñi peesen mbawen wiide saabu waɗa ɗo ko ɓoggol makkari hybride elle so mijirani ɓoggi ɗiɗi makkari suuɗ ewa eɗen jiiɗi andude holno ɗum waadi ndeke noon so tawi wayi noon en coñi enen ko enen gandanta koye men taw en keɗaki e mabɓe e produit ji goɗɗi ɗi mbaɗɗi kadi en jii hen ndeke noon so tawi wayi noon eɓe gardi kadi e mo ganduɗa monsieur Seck représentant SPIA zone sud mo ganduɗa hoorema kañumne saabu hay magasin gonɗo Diawɓe o kanko udditi ɗum yimɓe gandi saɗa fayi lawol weli gara demal ko damal kala mo naati e maggal ma yeetu dañal ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madiane Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu o dinama Amadou Samba Lo demal ko dañal kala natɗo hen ma dañ dañal kono kadi demal ko mecce kono ne bone becce ha joni kabaruji men ɗemgal pular caggal nde ummiɗen to Madina Gounass ma en jaaha to leydi Mauritanie jabbuɗen musidɗo men sehil men Hamady Kene men o haalanen hoko hesɗi hande e nder leydi Mauritanie. Hamady Kene men assalamu aleykum wa rahmatullah. ilahi rabba yawur Seydi Ba kabaruji ɓurɗi tentude ɗo e nder leydi mo Mauritanie kene wona tawi ko 540 tawi ko jangguino tawi ko duuɗe fondamental hono duuɗe lesre ɗe ko noonne kadi e wondude tawi ko 200 professeur jangguinoɓe tawi koye duuɗe hakkudeje ɗe ɓe neldama tawi ko e nder jokli gondi e nder ha joni Mauritanie kala ɗum ha joni kadi waɗi tan ko caggal tawi ko ɓeɗo jangguinoɓe ndeɓe kebla ɓe jelte e oɗo saaha tigui ɓe mbawi tawi ko neldede e nder tawi ko jokli gondi e nder leydi mo Mauritanie tawi ngol ɗo neldugol noon waɗi ko yeeso tawi ko tawterede hono kolaɗo kuuɓal jagorgal kalfinagal ko yowiti e jangde tawi ko on woni hono Mariam Minta Mahfouf ha joni ceftinen bandiraɓe wonde école aji jogor uddide ko ñalawma janggo tawi ko ɗo e nder jokli leydi Mauritanie kala sen gummima to ɗon fanno to wuro Rosso ko ɓiɗɗo tawi ko malinajo goto fawa toon jungo ɗum fa joni fawi e makko jungo tawi ko dadiɓe ɓe wuro Rosso caggal tan naɓe mbawi tawi ko waddemo nebbis ɓe mbawi tawde makko tawi ko carte de recherche kewɗe no fewi ko nonne kadi ɓe mbawi tawde makko tawi ɓe tawde e makko tawi ko kalisaji kewɗi no fewi e oɗo saaha omoni juuɗe dadiɓe ɓe wuro Rosso tawi ko loskoji ene jokki ɗum waɗi tan ko caggal tawi ko balɗe ɗiɗi tawi ko ha joni balɗe ɗiɗi hono épicerie gonɗo tawi koye nder wuro Rosso nde yana tawi ko sayseɓe jannoyo muɗum ɓe mbawi tan tawde ɗon tawi ko jeem épicerie o ɓe mbawi fiide ɗum tawi ko piggal musgal no fewi ko nden noon ɓe mbawi yadude tawi ko dennagal ko wonno e nder épicerie o e oɗo saaha police no jokki tawi tagi ko loks muɗum faade oɗo gorko gam andude tigui rigui holko yahata sen gummima to ɗon fannu commission tawi ko national concours ha joni e nder tawi ko communiqué ɓe jaltini ɓe ko leri tan wonde ɓe ɓeydi tawi ko délai ha joni ko fati e dépôt tawi ko ingénieur uji ɗo e nder leydi Mauritanie ko noon ene jeeya hen tawi kadi ko technicien ji ko noon ɓe kolliti tan wonde ha joni ngolɗo ƴettugol walla ni tawi ko oɗo concours ene sohla kene abbo tawi ko 333 tawi ko unité ingénieur e wondude tawi koye technicien ji ɓe kolliti wonde ɓeɗo kala jogor fade tawi koye nder jagorɗe gonɗe e nder leydi ndi ko noon ɓe kolliti tagiɓe ɓeydude tawi ha joni ko oɗo délai walla ni tagiɓe ɓeydude oɗo muddo ko gam tan hokkude tawi ko ɓesgu leydi Mauritanie tawi ko fartange gam wawde tawi ko tawtorede ngeldon kawguel
so tawi woni en gummima to ɗan fannu to falde tawi ko Adel Bakru e wuro witende tawi ko delaka toonne kadi ko jamguel tawi ko ƴiwonde telli toon ko famɗi ko kala waɗi tawi ko debbo goto basɗo hen fittandu mum ha joni koye on fannu gonɗen to wuro tawi kadi ko witego ha joni konkol tawi ngo woni koye commune mo Benama toonne kadi ko jamguel ƴiwonde waɗi toon ko famɗi ko kala tawi ko gorko goto wasi hen fittandu mum ko noon waɗi tawi ko yimɓe jeegom tawi ko gañiɓe hen gañanɗe musɗe Hammadi Keneme Nakshot faade weltare ɓe fulɓe andu diine ma Hammadi Keneme golle ma jooɗi peewi ha joni koye on fannu keddoɗen ko fate toɓoji ɓennunode yiftoɓo sakkeda on nongo enera leydi Mauritanie kala hollirama noon laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe nulino commission technique on commission noon ko yaade ɓetoyde dendagal jayiyaji bannoɗi teskaɗi kay badɗi e ndera leydi Mauritanie ha tengti to banggue funnague leydi ndi ha to banggue rewo ɓaƴƴo funnague leydi ndi aljuma ɓennuɗo noon commission cimtiɓe kolliri tigui ɓe kolliri ciɓe cimtol mabɓe ɓe kolliri e oɗo saaha joni ɓe tawi capantati e jeegom hoɗande tawi ko mbaraji mbiyen caleje walla hay caleje walla ko woni mbaraji ɓe kolliri tigui capantati e jeegom ɗum mbara e wonde galleji tati ene wondi hen tawa kadi ko galleji jeeɗiɗi ɓe kolliri ɗum yani e ndera diwana ɗum yani noon wondude e kuuɓe hen kuuɓeje ɗen galleji jeeɗiɗi noon hen kuuɓeje tati ko kuuɓeje andira ɗum jani e ndera toon diwana région biteɗo Asaba e to kolliri kadi e diwana biteɗo Sidra ko e nder toon kadi ɓe kolliri wonde ɓe dammiri joyi maayi hen wasi dammiri joyi halkima hen e ɗum noon taw waɗi kadi ko nder oɗo commune biteɗo Boulahrat e nder région de Gorgol noon ɓe kolliri toon e bonande toɓoji ɗi taw ko toɓoji jaaduɗi hendu mawdu no feewi sappo e jeeɗiɗi mbara walla mbiyen caali sappo e jeeɗiɗi caali walla mbiyen ut sen kaade tubankore ɗum woni ko boni toon yadude e kuuɓeje tati taw ko kuuɓeje ciment jani e ndera on diwan ha tengti ndera ngoɗo wuro witengo Gelben Nage noon e tawi e nder commune mo Fumu Guileyta ɓe kolliri ha joni e nder on commune mo Fumu Guileyta kalsuji ɗiɗi boni toon kalsuji ɗiɗi taw kalsuji école aji ɗi boni toon e nder ngoɗo wuro witengo Tintara taw ko hendu nu bonni nawi bildiji ɗen kalsuji e oɗo saaha joni tawi ɓoyata kadi ko école aji uddita walla mbiyen ko ñalawma janggo tijja dendagal jokli leydi Mauritanie ko ñani hen école aji mum ɗamini uddidde ha laaɓa e ndera leydi he kala kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni sono mima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen to leydi Mali noon kalene oɗo biteɗo Amadou Koufa kañum ardi ngal caatal bitegal kattibade masina gollodiri e oɗo saaha joni e caatal bitegal GSIM woni groupe de soutien à l'islam et aux musulmans o yaltini noon o joji makko kesi taw kadi ko haalande makko hesam e oɗo saaha joni o holliri e nder taw koye nder réseaux sociaux ji ha tengtin e WhatsApp o holliri e oɗo saaha joni kanko Amadou Koufa omo pari kay ko wiyete kaldigal e dialogue hakkude mabɓe e ɓeɗo ngallo caatal wiyeteɓe dogo tawa kadi ko ngallo wiyeteɓe dana an sogo en dogo en ɓe dana an sogo en o jaɓi holliri noon omo pari kay e oɗo saaha kaldigal beele jaam e kisal en arta hakkude mabɓe kono ko a condition o rokki noon condition makko noon ko ya taw noon ɓe noon wiyeteɓe dana an sogo en ene dartina dendagal janguji e wargoji e guykaji mbaɗata e leñol mabɓe wiyeteɓe fulɓe ɗum noon ko gollo woni lawol gadunol kay ko Amadou Koufa ene hollira kay wonde ene hollira walla ne miijoma kaldigal miije walla waɗa hakkude mabɓe e ɓeɗo wiyeteɓe dogon en hollirama noon e oɗo saaha joni dogo en noon hollirama ɗiɗo duuɓi kala jaam wayri heɓede hakkude dogo en fulɓe e kala saaha ko janguji e wargoji woni hakkude mabɓe ko gañgu ngakkude hoolare woni hakkude ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi hodduɓe e nder falde wotere ha joni ko leydi Mali keddoɗen Ibrahima Boubacar Keita ko hoɗejo leydi ndi kikiɗe aset hanki o jeeyi lewru yarkoma gonɗen ɗum o joɗima taw kadi ko nder sala biteɗo le banquier du palais présidentiel to Koulouba galle lamorgo leydi ndi o huccodiri noon e yimɓe hewɓe tawa kadi ko yimɓe dawrugol jeeyaɓe e ardiɓe ɗiɗo landaji dawrugol kewɗi wiyeteɓe les signataires de l' accord politique de gouvernance tawi noon ko jamnoɓe yaade ko wiyete dialogue national sont inclusive ɓen noon ko wayno ɗeɗo cate wiyeteɓe EPM ko wayno wiyeteɓe COFAP e ko wayno wiyeteɓe ARP ɓeɗo kala o joddima mo hen huccodiri mabɓe kanko Ibrahima Boubacar Keita noon o ƴetti toon ko o yetti toon o yewti toon noon ko fati e
gonka ko fati e walde ndedo walde walla mbiyen jangu walde musne no fewi wannode e ndera dedo balle taw kadi wadi ko ndera ngodo wuro witengo bulli kesi o holliri non jangu ngu musi no fewi kadi e odo saha joni ala kala mo dum musani ala kala mo walilajum mo dum musani dum ne musi leydi ndi kala dum ne musi leydi ndi kala o andini be kadi yobe gandu o haali laabi kewdi fodde mo refte hen yobe gandu leydi ndi e odo saha joni leydi Mali woni ko en guerre koy guerre be ngoni yo yimbe be gandu kadi ko wadi bulli kesi ko ene wawi wadde e kala saha e kala nokku kadi e duma wawi wattude dum non yobe gandu ha joni leydi ndi koy guerre leydi ndi woni yobe gandu leydi ndi koy guerre woni o erima non ko fati e gouvernement o kala kambe kala nde ben gonata vigilant be nentobe nangodiram e odo saha joni non o holliri kadi ala haaju burdo tidde mo mbawi jogade ko futti kay ko buri kay odo gonka gonaka e odo saha joni ender leydi hen kanko Ibrahima Boubacar Keyti nan o holliri tigi wonde e odo saha mo jogi non jilluji didi danne didi de o fonno wadde caggal leydi hen jangu hena jillu gotum o fonno wadde dum tigi ko to Genève ton non o fonno yaade ko haali ton ko fatim e nema coton en jillo didi bo ngo non o fonno wadde dum ko to Lyon to leydi France ton non ko non ton ko haalde ko fati e fond tawa kadi ko fatim e safaruji fond non taw ko fatim e safaruji dum fof non o holliri didon nan janguji kala didon danne didi kala o hayti dum ha laabi tabu kay e odo saha joni o yidi ko heddade e leydi he o fecca sunare makko o fecca dum e besngu leydi ndi o fecca dum kadi e konin kobe makko tawtebe ndera leydi he kala kanko Ibrahima Boubacar Keita non o holliri wonde jangu wangu bulli kesingu ko jangu hulbini ngu no fewi holliri non e odo kam bulli kesi ko kam burdo rente burdo renede burdo hewde kabirde burdo hewde kadi konin kobe ngarlube be non wat bonin kobe wat bonibe ummade kay nder nokkuji men jogo pellital jogo ciusal wawde arde ha yande e nder on kam ha kene mbadan jangu wangoni henen ko wonata ko bettere mawde wonande beena dadibe dum non kadi o yetti beedo dadibe kadi o holliri kadi ko jambaragal mangal sabu be kaptima no dole mabbe ponno o holliri haysuna capantati e jetata ko ninke ma wasi hen fitanu mum kambe kala be mayi ko fetlaji enen gone juude mabbe firtiti ko ciusal e jambaragal hay goto mabbe dogani dum non o leydi ndi fof ne foti yettude be mantabe kadi anda e odo saha joni be bedara o ko gaño mettudo wadde no fi habade no fewi sabu ko gaño gondodo da man mo ngurduno da fina nyalama goto ya tagallum arta wala jangu mum e maada on ne metti habtade no fewi kanko Ibrahima Boubacar Keita non o holliri tigi wonde e odo saha joni cadele mabbe kala cadele leydi Mali ndi kala umribe ko to bange to leydi Libi ha tengti to bange rew bange worgo leydi Libi e odo saha joni gontudo luma walla mbiyan jeere to dendangal kabbirde kala kabbirde gerde neddo yidi so arin wawi sodde dum non gila kay odo saha joni leydi Libi natti la mede woni tigi gila Umar al-Khadafi natti itta tigi yo fitande mum yobam gila den faade odo saha joni ko cadele mawde wonande leydi Mali e falde de kala haali yanke goto non taw ko jiyaado meden bitedo jiyaado Allah bitedo Cerno Hadi Ba to bababe o holliri tim o medi halde o wi leydi yondi leydi non jogade lamido lamdo taw ko lamdo fodde duubi capande jeedidi o mo torla o mo fiya o mo habba o mo lepta jogandi leydi non wonde e din leydi buri wonde duubi capande jeedidi buri wonde e leydi hitande wotere taw ko leydi ndi ala lamdo leydi so lamaka ko boni heewi lama dum woni ko hebi odo saha joni leydi Libi kanko Ibrahima Boubacar Keita non o holliri odo saha joni leydi Mali sokli tigi ko pamodiral be cokli ko nandiral o noddibe kambe fu non be kawdata be pamodiral o holliri kadi kanko Ibrahima Boubacar Keita e odo saha joni non leydi ndi soklani ko wiite coup d'état woni tigi dergide lamu mintiruji dergide lamu dum non ko fayre e odo saha joni bele Ibrahima Boubacar Keita ko nando wonde coup d'état ko ejo coup d'état walla ko paydo ma wade coup d'état holko saabi kanko Ibrahima Boubacar Keita mo suuta kongudi makko enen jonde haalde ko fatim riwtude ko weyite coup d'état dum non ko namdal kadi ko onona jaboto duma seno mima to leydi Mali ko to leydi Nigeria padenam alkamisa non tugim alkamis kay faade aseta ben do pelle cebbitide mbadi janguji men be jobima sappo jeego mo neddo hen sappo go ko dadibe en joyo non hen ko militeruji hen non joyo non jeey heddibe be ko jamburebe be kolliri kadi dir jangu non mbadi tigi ko to ba ndewi ko to rewo baajo funnange leydi ndi nyande alkamisa non ko fedde sebbitide be hinde état islamique en ander Afrique de l'Ouest ko kanyumena mbadi nguna jangu be mbadi ngun jangu non be jobima pitali sappo go militaire be kolliri non no hanki mum ni kadi taw be mbadi non jangu be nyande e nguna jangu non be majjinino kadi militaire uji dido non majjino hen taw kadi ko wonno be convoi men ko on va non ko otoji tati be gonno e der dino otoji
tati hena werla goto ko mo hinde belende be koleri kadi wonde wat bunyanko be jaadi tigim e camion mo belende o be jaadi kadi be keptini be fodde sappo e go fetela mo hinde AK47 camion belende o kadi ne wanno tigim matériel kewdo do mudum fof be jaadi henan ko nyande asende kadi holirama tigi be mbadi non jangu mabbe to wite bankim sara kirol hakon mabbe leydi Cameroun ton be jobi no ko pitali yimbe dido taw ko civil ton ko Boko Haram wanno jangu men be janno non be banno jangu men tagallum kadi saga be janno jangu mabbe non jangu ngu non be banno dum tigi koy kan doga moltu en woni kan réfugié e sahabe garno wujude nguura e der on kan be jobe marmini kadi yimbe tata taw kadi ko wite be milice joginobe den kam e kisal ka on kan non taw ko jamure be milice be barmini dumen be dum non tagallum kadi be mbadi non jangu e der sara ngodo wuro witengo frigi non waddani banki dum non wanno tigi ko nyalawma dum fof wadi ko nyade ala kamisande din non do janguji kala holirim sappo jeegom neddo wasi hen fitan mum koto Burkina Faso paden e der région moshum en tawe tigi en taw wuro de taw kadi waddani ngodo wuro witengo maduji ko pelle cebbitibe kanyum mbadi ton jangu men be jani non koy jamburebe asannobe kange be jobima pitali ko famdi kala no gase tato jamburu dum non wadi tigi ko nyande jamma aljuma bendo ciagal dum non be jani kadi e pont be bommi pompe be bombardi pont be bonni pont mawdo no fewi tawtanodo e ndera on région bitedo suma koto leydi Cameroun ciakito den Maurice Kamto ko gonnodo ko mawdo landa kaado landa lunda wite kam landa lunda taw mawdo kaado landa lunda taw kadi ko jaadunodo e polo biya sumgoji holo leydi gila ciagal sumgoji non mo taweto do tigi e ndera kasoji polo biya non woppitimo ha labi e odo sa nyalawma hanki o yalti kasoji taw kadi ko polo biya yamiri yo woppite nde woppite non o woppitama e fodde temedere neddo be o nangid non yimbe hewbe non taw ko yibbe makko yaadi makko ngari non ha damal kasodo arde jabbade mo musibbe te dum no wonno ko tongulen kabruji medem gal pulaar yo jamal jogo on keppi malaki jam